Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. الحمد لله رب العالمين ولي الصالحين، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد إمام الموحدين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أيها الإخوة. Haray en yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, en juule Nelaaɗo makko on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, salmini on salminaango Islam. Onon ɓee ɗoo siɓɓe julɓe, ala wajhil khusus, e julɓe heddiiɓe fof, ala wajhil umum. Nde ɗoo jannde ko faalaɗen jooɗanaade e mayre ko anndintingol yoga e neediiji ɗi Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne'iri ɗee ɗoo mofte maɓɓe. Woni wonugol neɗɗo on aynoowo ɗemngal makko ngal e kala ko tikkinta Allahu tabaraka wa ta'ala, wano aynirta tere makko ɗen e kala ko tikkinta Allahu subhanahu wa ta'ala. Ɗum woni wi'en unwaano on, iyyaka wal badha'a. Rento moƴƴa, rentoɗaa moƴƴa bonugol ɗemngal e bonugol konngol. On anndi Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ino jeyaa e ko addi ɓe itmamu makarimil akhlaq, etagol ɓe timmingol ko heddinoo kon e jikkuuji moƴƴuɗi ɗi Aarabuuɓe ɓen jogii atto Islaam. Nelaaɗo on ɓe maaki, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq." Hino jeyaa e ko mi neliraa fii yo mi timmin jikkuuji tedduɗi heddiiɗi ɗin. Aarabu ɓen no joginoo jikkuuji moƴƴuɗi, moolanaaɗi, ɗuuɗuɗi kadi atto Islaam, wano teddingol koɗo, okkorgol ñaametee, wallitagol ɓittiiɗo, wallitagol faaɗiraaɗo. Ɗii ɗoo fof kana akhlaqan fil jahiliya. Ko jikkuuji atto Islaam labanooɗi Nelaaɗo on ari fii timmingol ɗi. Hino jeyaa ko ɓe ari timmingol reenugol julɗo on minal baza'a, woni bonugol ɗemngal, bonugol ko wowlata e anngal miijitagol battane ko wowlata kon si wowla. Nelaaɗo on ɓe rentinii ɗum. Hino jeyaa e baza'a woni yennugol. Hino jeyaa ko ɓuri bonde e konnguɗi konngol maa ɗemngal woni huɗugol. No nganndi huɗugol kañum battane muɗum no hulɓini. Ko ɗum si Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ɓe maaki no jeyaa e ko ɓuri wonde sabu sonnaaɓe ɗee ɗoo mofte ɓuroyay ɗuuɗude naatugol yiite ñande darngal, woni tawgol ɓe yedday moƴƴere mo ɓe wondi e tawgol kadi ɓe huɗay ko ɓe jibinta ko. Nde Nelaaɗo on alayhi salatu wassalam ɓe maaki, kono yo ɓee ɗoo sonnaaɓe sakke dey ittee sadaka ko ɗuuɗi, yaafino ɗon ko ɗuuɗi, ko waɗi mi ƴellitike ka yiite mi taw ko onon ɓuri ɗuuɗude e yimɓe yiite ngen. Sonnaajo gooto lanndino Nelaaɗo on, o wi'i, "Nelaaɗo, ko fii honɗum men ɓuranoyta ɗuuɗude ton?" Ɓe maaki, "Ko waɗi takfurna al ashira wa tukthirna al la'ana." On yedday moƴƴereeji moodiɓɓe mooɗon ɓe wondoton yanganoo on haa ñande goo tun ronka newaade yeggiton fop yeddon. Ɗum no jeyaa ko okkata debbo naatugol yiite. Ɗimmun ɗum hino jeyaa e ko lorrata on okka on naatugol yiite, huɗugol on ɓiɓɓe mooɗon ɓe jibinɗon ɓe. Karamokooɓe tarbiya ɓe wi'i neɗɗo huɗoowo ɓiɗɗo mum mo jibini, ɓay Nelaaɗo on ɓe maaki, kuddi mawɗo e dow ɓiɗɗo ko jaabotoo ɗum, wano du'aa mawɗo wonande ɓiɗɗo no jaabortoo. Si neɗɗo huɗii ko jibini tun, haray ɓe wi'i haray himo wa'i wa neɗɗo yaaɗo soppi jayru, hoosi, sunni, remi, ayni, duuli, ayni haa heddii soñugol naɓa ka suudu nafitore, o ara o hibba essence e muɗum, o sunna, o bamba juuɗe ɗen, o ndaara no woni bonirde non. Ko ni huɗoowo ɓiɗɗo mum wa'i. Ɓe heɓanaali mo misal, ka ɓe holla misal bongol golle makko ɗen e bongol hakkille makko ɗen haa hewtii ɗoo. Si on ti yehi tawi buruure, o hoosi haa o watti ɗum suntuure. O sunni, o yangike, o fotti kala ko o fotti. O jokkiri non, o jokkiri non haa o ɗetti awdi makko ndin, o waɗi ton, o watti yangi makko kin, o watti waktu makko on, o watti kala ko o mari kon fii nduu ɗoo jayru haa ndu ɓendi. Jooni heddike taƴugol ñalaande nde yahetee soñee, naadoyee ko ñaamee, o ari o sunni fop. O daroo kadi o ayna, O bamba juuɗe ɗen, o ayna no woni sumirde non. Ɓe wi fii honɗum? O sonnaajo huɗoowo ɓiɗɗo mum, ko kañum sowi o ɓiɗɗo. Ko joom men tun andi ko honno feƴƴiniri ɗum haa o jibini sonja e tampere aduna. O jokkira non, sonja tigiriijo on ko gila ñande o jibini o ɓeydoto, ɓay ko ɗon yangi ɓuri ɓeydaade. Ɗa haray ko muuseeni ɓandu tun o wondi, kono ɗa haray mo wondi angal ɗaanagol, ko si boobo on ɗaanike o ɗaano. Ko si boobo on ñaami o ɗaano. Ko si boobo on no selli o ɗaano. Yangi kin tigiri hino ɗuuɗi o jokkirani wondude e lootugol, e muyningol, e dankagol, e waɗugol piiji ɗin fow. Oɗo yaha haa o hewta ka o nafatama ɗon, daroɗa fewta mo, huɗa mo, inna yo Allahu bonnu fii makko. No hulɓini. Si Allahu bonni fii o, ko an attete bonireede. Ɗum ɗon non kadi, si a darti rewɓe ɓen ɓurɓe ɗuuɗude ɓen, huɗooɓe ɓiɓɓe muɗum ɓen, taway ko piihun to so kunni ko hikkaaki hay nokku ɓiɗɗo on waɗata. Bonna mo. Ma waɗa piihun kun tawata, si wa hewtude ɗum, huɗa. Jooni non, sa wi yo Allahu ittu fiira e maaɗa. Siɗa anndi ko ɗum ɗo firti, aray a bonni yangi ma ɗuuɗuki. Yo Allahu bonnu fii maaɗa, yo Allahu naɓe few. Si faɗi konnguɗi, Nelaaɗon ɓe maaki, ɗii ɗo hino hanndini oo ɗo debbo e naatoygol yiite o ne'o. Ko waɗi ko bonnoowo yangi. Si oo ɗo ɗiɗo kuddi non, si jaabike e dow oo ɗo ɓiɗɗo, ko hombo nafitorta o? Si fiira iwi e huunde, honno nde nafata? Si joomi men bonni fii huunde, ko honno nde nafata? Hay fus. Jooni non ɗum ɗon fayda hino jaali gila atto Islaamu arde. Islaamu ari tawi ɗum eti haa yo yimɓe ɓen accu, julɓe ɓen haa jooni no heddii jogiiɓe ngun jikku. Ngu tawata ko ɓuttinirta ɓernde mum si ɓiɗɗo mum bonni ɗum ko huɗugol mo. Tawata non ko al aks haani wonde. Ɓiɗɗo ma si lorriima tun, anndu ko ko peewal nafirngal ngal woni o alaa, torano mo ngal ɗon. Si mo feewi o lorrete. Si mo feewi o jaɓantaama. Jooni ko ɓay o alaa peewal, ko ɗum haɗi o ɗofto ma, ko ɗum haɗi o jaɓane, ko ɗum haɗi o ɓuttinane ɓernde. Jooni juulu ɓanta juuɗe toroɗaa yo joomi men arkisu mo ɗum. Yo joomi men arkisu mo peewal, yo joomi men waɗu mo moƴƴo, yo joomi men waɗu mo barkuɗo, yo joomi men barkin mo. Ɗum ɗon ɓuri e di yo huɗu mo. So lorriima tawi o huɗaaka, so huɗaama non. Ɗon o nafate? O nafataama. Ɓay ka o lorru maaɗa, ko o waɗu ma kon, imma woɓɓe ɓen a tawa pay kun kun ko sanfara mum wujjata, ma ko mbuuɗi mum wujjata, ma ko piihoy tun, ma ɗum yaa piihoy e pay kun goɗɗo, ɓe ara ɓe yenna mo. O fewta mo, o wowla mo ko o wolta kon fof. Tawa ɗiɗo fof ko piiji ɗi tawata, hara goɗɗi ɗin ko ko pay kun waawata ronkude rewde e mu'um. Ɗin ɗon noon, si tawi sonnaaɓe ɓen, ɓe heɓaali ɗiɗo faamuuji, ɓe wonay bi maana mahooɓe, liɓooɓe. Anndi ko feetuɗo tun watta ɗum. Feetuɗo tun. Ñallata mahude, o maha bimbi, o dawa bimbi. O maha haa kiikiiɗe, o heɓa rangeeji 10 kerepaaɗi. O ara o waɗa leggal, o luubo o fof jemma o wallina. O inna bimbi kadi mi dawa, mi golla, miɗo mari sima, miɗo mari njaare. Ko min jeyi, ta gooto wolnam fus. Ko honno yimɓe ɓen kontata o? Ko feetuɗo. Ko feetuɗo ni. Jooni noon, so a jibinii ɓiɗɗo ma haa o hewtii ka o nafata ɗon, a huɗii mo. Si o huɗaama, Ceerno, haray ko hombo ɓuri yanngaade perdi e o? Aduna o fof ko perdi kon, hombo ɓuri perdude? An so wiiɗo jibini, muynini, yanngi haa njanɗi, huɗuɗaa kadi. Idan yo sonnaaɓe ɓen aynitan ɗum ɗo ɓiɓɓe ɓen, ta ɓe jaɓu huɗugol. Bal yo ɓe jaɓu waɗde aks, si ɓiɗɗo waɗi ɓoylaare, torano mo barki, torano mo peewal, torano mo moƴƴere, torano mo ko nafata mo kon. Si ɗum ɗon jaaboyike, ñande goo o artoyay o yeeto ma, ko waɗayno ma kon tawa ko yo yaafino ma, ɗum lannataa. Lannataa ko ɓiɓɓe waɗata mawɓe mum, yaa haa kono si joom en arkisii mo peewal, tawa o ara o wiya, "Neene, miɗo faalaa yen yewtu seeɗa, ma baaben, miɗo faalaa yon accu yewten seeɗa." Ɗum fof ko barke kin e peewal ngal watta ɗum goy. Ko honɗum faalaa en yewtu? Neene, miɗo hulani hoore am. Ko miɗo waɗaynoo on piiji, hara on anndaa ɗi, kono mi hulii tan mi maayude e ɗum. Honɗum? He, si o wowlaniima ɗi, tawa ko barki kin waɗi ɗum. Jooni noon ko mi faalaa ko yon yaafano lan ɗum, tan mi maayude e ɗum. Haray ko barki ko wonnoɗaa mo toranaade kon fewndo o bonnayno ma. Ko ɗum jaabii ɗo jooni, fuɗɗike feeñude. Inna mi yaafike, inna inchallah, fillataako. Si tawno noon ko kuddi wonnoɗaa waɗde feende o waɗayno kadi, ko ndin arayno. Yi'a kadi jooni, haray almuhim, ko faalaɗen wasiyaade kon fof e nde ɗo jonde, koye sonnaaɓe ɓen aynituɗen ɓe ɗen. Sinaa ɗum ɓe accataa ko nafata e leydi ndi. Ɓay ko kamɓe jibinta. Ɓay en maapataa ko ɗo haa wi'en gorko e jibinan en ɓiɗɗo ka. E jooni kamɓe noon jibinooɓe ɓen, si tawi ɓe jibinay tun ɓe huɗa, ko ɗum ɓe accata ɗo. Jibinaaɗo o huɗaama, jibinaaɗo o huɗaama, jibinaaɗo o hakkaama, jibinaaɗo o ko ɗum ɗo tun o wonaa jonneede. Jooni ko hombo haray ɓe accani kamɓe ɗe mofte ko nafa julɓe ɓen? Haray moƴƴaali. Ko ɗum si tawi ɗen faalaa janngude ɗo maakuuji Nelaaɗo seeɗa, ɓay julɗo fof julɗo, ko ɗum ɗo ni lekki makko. Si ko julɗo, qaala Allahu, joomi men wi'i, tan waɗu huunde kaari. Qaala Rasulullahi, Nelaaɗo Allahu maaki, tan waɗu huunde kaari. Julɗo alaa ka feƴƴanee ɗo. Ka. Ii, rewga leyga, ka rewɗa gaawo, ko haa hewta Nelaaɗo on, Allahu on. Julɗo so jaɓaali ɗum ɗo, ko hombo wi'ata wi'i o jaɓa? Hombo arata? Hay gooto. Ɗawa e noon rewde leyga fof ɓe na, "Eh, on a waajaaki mo, a wi'e mo qaala Allahu, ko ɗum so jaɓa on." Ko so a wi'i qaala Rasuluhu, o acca. Jooni noon ko toon faalaɗen fuɗɗorde, ɓay fof ko toon woni ko anndaa si wowlanaama accay. Wi'en yewtere nden, "Iyyaka wal baza'a." An oɗo julɗo, rento bonugol ɗemngal. Fii honɗum? Nelaaɗon sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ɓe maaki e hadis mo Ibnu Abbasin filli. Imam Ibnu Hibbana no yaltini mo fi sahihihi. Ibnu Abbas wi ñande goo gorko gooto arno ka Nelaaɗo no duppi. O wi, "Ya Rasulallah," goɗɗo yenni mo. Kono noon ɓay Nelaaɗo on no wuuri, o muññi, o ronki yottaade, o ari ɗaɓɓirgol Nelaaɗo si tawi mo mari haqqe yottagol, o yaha o yotto. On anndi ɓe no muññi, no wakkilino ka. Yenneɗa haa tawa hii, tawa ɗa waawi yottaade, kono accii taw mi ndaaroya si lan waawi waɗde. Habbola, miɗo arde, accum lanndo Nelaaɗo. Si lan waawi yennude, mi ara jooni mi yenne haa loppoɗa. O ari o wi, "Ya Rasulallah," Nelaaɗo on ɓe maaki, "Naam." O wi, "Ar-rajulu yastumuni," kaari no yennude lan. O yenni lan non hannde haa muusi lan. "Wa huwa duuni," pellet lan hecci mo. Na o goreejo an, na mi goreejo makko. Lan hecci mo few, "wa huwa duuni." O yenni lan non hannde moƴƴa. Ene, "A alayya minhu ba'sun an antasira minhu." Ene, si mi yottike ko yenninmi kon, haray miɗo mari bone e ɗum ka diina an. Qaala, Nelaaɗo on ɓe maaki, "Al-mutasabbaani," yennindirooɓe ɗiɗo, oya no yenna, oya no yenna, oya no yenna, oya no jaabo. "Shaytaanaani," ko shaytaanuuji ɗiɗi. "Yatahaataraani," haacayɗi ɗiɗi. "Wa yatakaadabaani," hiɗi fenindirana ɗi kanji ɗiɗi fof. Yennoowo ko fenoowo. Yennoowo, tan en yeggitu non ɗum. Sa fuɗɗike yennidude ɗo e goɗɗo, a wowlay mo ko anndirɗaa mo kon haa laaɓa. Si lanni, ɓernde ma ɓuttaali, watta moƴƴinande mo penaale, baka e makko. O wowla, "Ee, ha, a nani miɗo wowla ɗum, honto nanɗa miɗo wowla ɗum?" A wowli ɗum. Hombo on seere ma, ɗum landaaki, hay huunde kaari kadi a waɗi. Hey, kere yimɓe ɓe nganndaa ko jokkuɗaa kon. Awa a feni e hoore am. Ɗuma fof ko goonga, kono jooni a feni. Yennoowo o gaynataa, o fenaali. Ko waɗi ko mone makko o faalaa ñawndude. O waaway ñawndirde ɗum non tun. Nelaaɗo on ɓe maaki yennindirooɓe, ɓe woni worɓe, ɓe woni rewɓe. Ko ɓe seytaanuuji. Hiɓe halɓa, halɓanno, hiɓe haaca. Sa tawi ɓe, a tawa ko ni ɓe sifori goy. Hiɓe fena kadi, gooto fof no fenana ɗimmo muuɗum. Wowla e ɗimmo mum ko annda. Hadiisi ɗimmo on Imaamul Bukhari ɓe fillike. Hino ɗetta e Amru bun al-As radiyallahu anhu, Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ɓe maaki, "Inna min akbaril kaba'ir." No jeyaa ko ɓuri mawnude e bakkatuuji ɗin, "an yal'ana rajulu walidayhi." Ko nde gorko yennata huɗa mawɓe muuɗum ɓen. Bakkatuuji ɗin ka leydi on no jeyaa ɓurɗo mawnude. Neɗɗo yenna ma o huɗa mawɓe makko ɓen. Qiila wi'a, "Ya Rasulallah," Nelaaɗo on ɓe maaki, Nelaaɗo, "wa kayfa yal'anu rajulu walidayhi?" Kono no neɗɗo waata yennirde mawɓe mum, ma huɗa mawɓe mum, ɗum no, ɗon hakkil no miijo ɗum taw. Qaala ɓe maaki, Yasubbu abar rajul, o yennata baabe makko tigiri, ma o yenna nene makko tigiri. Kono o yennoyay nene goɗɗo e baaba goɗɗo. On ronka muññaade yenna nene makko, yenna baabe makko. Ko mbo yenni ɓe? Ko kanko. On anndi noon ɗum ɗo yehi haa hewti, ni no woodi ɓiɓɓe yennayɓe mawɓe mumen tigiri mubasharatan. Ka, ɗum ɗo Arabu ɓen hari miijaaki ɗum wonay. No woodi yennooɓe. No woodi ay warooɓe. Ka alaa ka nanede. Si goɗɗo wari neɗɗo ama mo yennude, o amata. Nelaaɗon noon ɓe maaki ɗo, si neɗɗo on yenni baaba goɗɗo, on ɗon kadi yenni baaba makko, haray ko kanko woni sabu, ko kanko yenni mawɓe makko ɓen. So yenni yumma goɗɗo, on ɗon kadi yenni yumma makko, ko kanko yenni yumma makko. Jooni noon ɓiɓɓe ɓen, ko honɗum ɓe eltirte? Ɓurkum waawde haala, ko ɓurkum waawde yennude wo. Aye, ɓikkoy ni koko yentirte ko yennugol mawɓe yimɓe. Yennugol mawɓe yimɓe haa wonti fayda aadi. Woni ko tawata ɗum na hay fuyno. Hadis tammon ko wano noon Imamul Bukhari e Muslim ɓe fillike, wondema Nelaaɗon sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ɓe maaki ka reenugol ɗenngal, "Man halafa ala yaminin bi millati ghayri l-islami kadiban." Kala wondirɗo wondoore e laawol diina ko wana Islamu hara o fenay woni, "muta'ammidan fa huwa kama qal." O wiya, "Si mi fenay huunde kaari, yo mi wonu huunde kaari hara koye laawol wano Yahudu ma Nasara." Hara no laaɓani mo ko wondiri kon ko fenande hara o yalti Islam. Huwa kama qal. Ɓe maaki, "Wa man qatala nafsahu," kala warirɗo hoore mum, "bi shay'in," huunde, "udhiba bihi yawmal qiyama," ko nden o lettirte darngal, ko nden kadi o lettirte haa darngal daro. Bal Nelaaɗo ɓe maaki, kala warirɗo hoore mum huunde, ko nden ɗon huunde o lettitirte ñande wo ñande haa ñande darngal dari. On anndi no woodi warooɓe hoore mum heɓa ko metti ɗum, dampa leydi, luubo ɓernde, inna wara e hoore mum, ƴawa haɓɓa leggal, ha wenga ɓoggol, ƴawa e jullere, reppa ngol, dampa jullere nden tando ɗo. Haa darngal daro, ko non o lettorto ñande o ñande. So on ti sikki mo wari hoore mum fowtike, haray ko ɗon non o soñji. Ko waɗi na an jeyi wonki kin, haa waraaki. Wo walaysa ala rajulin nadr fima la yamlik, haanana neɗɗo ka foda ko waawata. Haanaka neɗɗo foda yimɓe, ma o foda huunde nde o waawata. Ɓe maaki, "Wa la'nul mu'min ka qatlihi." Huɗugol julɗo gonɗinɗo, bakkatu mum no fota wa wargol makko, itta wonki makko. No fota ter. Bone on ka yaasi no feeñi, no ɓurdi ka yaasi, kono nder tigiri on ko gootum. Ko waɗi si on ti waraama ɗo, iwi ɗo yehi, haray ko nafoore makko yehi. Si o huɗaama non, hay si mo ɗo, ko on mo nafitorta mo. Hay gooto. Ko ɗum si huɗugol mo ngol, bakkatu mum on e warugol mo ngol no fota ter. Ko waɗi fof ko ittugol fii makko ɗo. Si on ti waraama, nafoore makko lanni. Si o accaama ɗo, o huɗaama, himo ɗo kono nafata. Kono sen ngay fus. Idan yo jama wattan hakkille ɗum. Hadis naya ɓon Imamu Tabarani ɓe fillike, wonde ma Nelaaɗon sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ɓe maaki, oɗo Salamatu bun Akwa in wi'i menen, "Kunna idha ra'ayna ar-rajula yal'anu akhahu, ra'ayna an qad ata baban min al-kaba'ir." Wo menen fewndo amen har si goɗɗo fewti, goɗɗo huɗiimo, haray men fof meɗen anndi o naati e dame ɓurɗe njanɗuɗe ɗen e bakkatuuji ɗin. Fewta neɗɗo on, toɗɗo mo, huɗa mo. Ɗum no njanɗi haa julɗo waɗata ɗum. Ɗum ɗo noon si tawi ko neɗɗo fof julɗo, ko no faamuɗa mo yangiɗa fii mum on an haa hewti ka nafata ɗon. Ɗum si tawi huɗugol julɗo on fof ko bone. Huɗugol ɓiɗɗo ma mo jibinɗa on, ko ɗum ɓuri bonde. Sabu ɗon ko mbo ɓuroto lorraade ko an. Sabu si tawi o barki, a fowtoto an. Sabu o yelantoma ɓuttu, o yelanoma fowtere, e o faale ma fowtinde. Si o wuuri, tawaale o fowtinte. Kono si o huɗaama, o fowtataako, a fowtataako. Idan, ina jeya ko haana wattaneede hakkil, rentagol, bonugol ɗenngal e huɗugol yimɓe ɓen, woni julɓe ɓen fof, umuman. Abu Dawuda kadi fillike wondema Nelaaɗon sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ɓe maaki, "Innal abda," jiyaaɗon, "idha la'ana shay'an," so fewti huunde o huɗiinde, "sa'idati la'natu ila sama," kuddi ndin ƴaway haa ka kammu, "fa tughlaqu abwabu sama'i dunaha," Dame kammu ngun foppu fermane kuddi ndin, kuddi naata dow ton. Summa tahbutu, ndi uno kadi ilal ardi, ka leydi ndi yiilo, ndi ɗaɓɓa ka ndi naata. Fa tughlaqu abwabuha, leyɗele ɗen foppu dame mum udde ta nde heɓu ka ndi naatira. Summa ta'khudhu yaminan wa shimalan, kuddi ndin yiiloro nanowo ñaamowo, ɓay ndi heddata ko ka dow leydi ɗo. Ma ndi naatoya nokku goo, ɓay ndi yalti. Fa in lam tajid masagan, si ndi heɓaali ka ndi naata, raja'at ila alladhi la'an. Ndi hootay faade on huɗaaɗo. Anndi neɗɗo huɗata tun, kuddi ndi yahata o e huɗaaɗo on. Ndi jindoyay taw. Si ndi jindi haa ndi tawi alaa ka ndi yaha si wanaa e huɗaaɗo on, ndi fewnana mo no. Ko ɗum sa e goɗɗo no huɗee ɗo jooni wona duuɓi ɗonngal, si battinoya. Si ndi aroyi non e fewndo, few huɗaaɗo on, fa in kana ahlan, si tawi huɗaaɗo on ko goonga ko hannduɗo e kuddi, ndi naata e makko. On say non ɗum jaaboyo ñande joom men muuyi wo. Wa illa raja'at ila qa'iliha, si ndi ari fewti on ɗon tawi on wanaa hannduɗo e kuddi, on waɗa ko huɗire, hindi artude ndi naatita e joom mayri tigiri. Kanko tigiri non o wonoya huɗaaɗo on, on say. On anndi perdi kuddi si yalti ndi yarata ni. Kuddi yarata ni tun. Ko wano non Imam Ahmad ɓe fillike bi sanadin jayyidin, wondema Nelaaɗon sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ɓe maaki, "Inna la'nata", kuddi ndin, "idha wujjihat", si ndi fewtinaama, "ila man wujjihat ilayhi", mo ndi fewtinaa ndin e mum, "fa in asabata alayhi sabilan", si ndi heɓi laawol e makko ndi naatay, "aw wajadat fihi maslakan", si ndi heɓi laawol ndi naatay, "wa illa qalat", si na ɗum ndi taway, ndi waawata naatude on ɗon, ko waɗi na o ahlan li la'na. On say kuddi ndin fewta joomi men inna, "Ya Rab, wujjihtu ila fulan, mi fewtinaama e kaari, yo mi yaw mi naata e makko o wona huɗaaɗo. Falam ajid fihi maslakan, mi yiiraali mo ko hannduɗo e kuddi. Walam ajid alayhi sabila, mi yi'aali kadi no mi naatira e makko. Jooni non joomi, ko honno mi waɗata mi yalti ka hunduko wowluɗo on?" Fa qala laha, Nelaaɗo on ɓe maaki, joomi men wi'ata kuddi ndin, mo huɗi on ɓayna neɗɗo mum, "Irji'i min haythu ji'ti", naatitoy e mo iwɗa on. Kuddi ndin ko ɗon sakkitorto kadi. Ene, huɗugol no moƴƴi awa. On anndi non buy no faami, ko ɓernde ñawndirte metteende mum ko huɗugol. Rewɓe ɓen, ɓurɓe ɗuuɗude ɓen, illa man rahmatu rabbi, si ɓiɓɓe maɓɓe bonni, metti, metti, metti tun, hay si ɓe wulli, ɓe deƴƴi wo tuma ɓe huɗi. Si ɓe huɗaali, ara e ɓernde nden ɓuttaali. Hiɓe sikka kamɓe ko ñawndata sonja ɓiɓɓe ɓen, ko huɗugol ɓe ngol. Ɗum ɗon ɓeyday woni. Worɓe buy kadi hino faami, si ɓeyngu mum waɗi ɗum ko metti ɗum, si metti, hay si wulli, si ɓuttay ko ma wiya mi accitiima. Anndi ɗo hay gooto alaa ñawndirde ɗo ko woni lekki. Si gorko jogike hunduko tew mi accitiima, ko laabi tati o okka. At-talaqu ko marratani, tammum o yehi. A heɓay ɓeyngu mo wonna. Kere sonnaaɓe na ñande o ɓe waɗay. Ñande o ñande, ñande o ñande, ñande fini weeti wo ñande fini weeti. Si tawi ko ko haana accireede ɗaɓɓata, o jonnete ɗum ɗi 10. Alal aqal. Hara ɗo gootum fof no waawi de, o lan haani mo accitude. Ñande fini weeti o jonnete ɗi 10. Maraaɗi. Heɓa bon fof hun kadi hawkete. Hara na kadi dartete mara, mara, mara. Si a marata tummoneeji sonnaaɓe ɓen, a heɓata ɓeyngu. Tun wi, "Ee, min, ey, ɗo ko min anndi fii ɗo." Na goonga ma. Ko a heɓa sonnaajo, so ari kanko anndi fii ɗo. Ee, wiiɗa anndi fii yaasi. Ka suudu, ceerno. Ɗon on hawtu ton. Fayda ko yer ko jaɓi o, heddorɗa ton. Wigo, "Ee, ɗo min ko konngol an dogata ɗo, ko mi wii kon wonata ɗo." No waɗi ara o tawa na ɗum, han tigi ɗa renti, na ɗum wonta. Ko heewi kon non ko jarriborte ɗum kadi ko wi'oɓe, "Ah, min ɗum goɗɗo wata fewjude e hoore an. Goɗɗo wata fewjude ka galle an. Ɗo, ko min woni yoɓude luwasi ka, hii." Ceerno an ɗum dogiroya e dow maɗa wa tere. Ra, laana, anndi laana, kañum ferenata sondo, ka si boggitike yehi. Mo taƴiti laana, ara honnu faala. Laana si daroto Keur Massar, na ga fuɗɗoto ferenude. Ga. Si ka hewti, ɓay ko longorɗe yarata. Si faalama darade Keur Massar, ko ga fuɗɗoto ferenude. Ko ɗum mo maapi ka taƴiti laana haray. O taƴiti ko darata ko fewndo ɗon. On ɗon no wi o wonata, wonata. So o waɗata o yahay. A ɗuɗɗinay nattaaɓe, ma ɗum muññoɗa tawa hii, ɗum tigiri no dogude e maɗa. Tawi fu sawawa. Ko ɗum si tawi gorko jogata ko ñaw lekki, mi acciti, mi seeri, na lekki no. Na ñawndir ɗum. A ɗaɓɓay nokku goo ko ñawndira. Sonnaajo kadi jogata ko huɗugol lekki, ɗum wana lekki non. Ɓeeɗo ɗiɗo ɓe haani accude ɗum. Hara na ɓe ñawndir ne'ugol ngol, seerugol ngol, ma ɓe ne'ira ne'ugol ngol, bi maana huɗugol ngol. Ɗiɗo fof wana ɗi lekki. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ɓe maake hadis goo, "La tala'anu bi la'natillah." Ta gooto e mon huɗitor kuddi Allahu on. Ko satti o ta goɗɗo wol. "Wala bi ghadabihi wala bin nar." Ta gooto e mon huɗor kuddi joomi meɗen, ta gooto e mon huɗor naatugol yiite. Ɗum ɗo le julɓe ɓen no jarriboɗa ɗum. Tenti ka fulɓe Fuuta. Si mi fenay yo Allah on naadan yiite. Ka en nanta ɗum. Na? Si mi fenay yo Allah on huɗa. La ilaha illallah. Nelaaɗo ɓe maaki ta fijir ɗum. Ta huɗor kuddi joomi men ndi. Ta huɗor tikkere makko nden yo tippo e maɗa. Ta huɗor naatugol yiite makko ngen. Ɗiɗo tati, wata? Ta julɗo fijir. Hay si hewti warugol ma, hara sa wowlaali ɓe warete. Ta wi'u si mi fenay, yo Allah on huɗa. Ɗum woltaake. Si mi fenay, yo Allah on tikkanan. Ɗum woltaake. Si mi fenay, yo mi naatu yiite. Ɗum ɗo non no woodi. Hii, no woodi ɓe wi'ata ɗo. Billahi ɓe na fenay, na goonga. Ko on ɗum mi wi'ata. Ko a naata yiite jahannama. Woɓɓe na si mi fenay, yo mi naato e ka pette leyleeje. Ɓay ɗum woowaama. Jooni non anndi ko ɓuri hulɓinaade kon ɗo, ɓiɓɓe julɓe ɓen woowina. Haa tawi jooni ɗum ɗon njanɗa e maɓɓe. Nelaaɗon ɓe maaki ko satti wo ko satti. Wata on huɗor kuddi Allahu ndin e dow mon tan waɗu. Ta on huɗor tikkere makko nden. Ta on huɗor yiite makko ngen. Ɗiɗo tati yo julɓe ɓen accuɗi, yo ɓe wallinɗi to. Yo ɓe huɗor mangu joomi meɗen ngu. Billahi, wallahi, wa tallahi, sa hoolaka ɗon yo ɓe ware. Ɗiɗo ta memuɗi. Sabu ɗiɗo ɗi bonnante. Kuddi joomi men hombo townata ɗum. Tikkere joomi men koye hombo ɗum heƴata. Yiite joomi men ko hombo townata ɗum. Ta ɗum fijire, ta gooto fijir ɗum. Imam Muslim ɓe filli kay hadis jeetataɓo on, wondema ɓe maaki, Nelaaɗon ɓe maaki, "La yakunu la'anuna shufa'a wala shuhada yawmal qiyama." Huɗoowo ñande darngal, ino jeeya ko ɗalete, o wonoyta tefanoowo. Ñande moƴƴuɓe ɓen okkete yo tefu. Si tawi neɗɗo on woni tun huɗoowo aduna ɗo, o jeyoytaake ñande darngal e tefanooɓe yimɓe ɓen. O wonoytaaka nde seeditotooɓe, joom men noddoytaamo yo seedito huunde. On anndi no woodi noddoyteeɓe ñande darngal seeditagol e moftaali attiiɗi, kono haray na huɗoowo wonata. No woodi ɓe joom men noddoyta tefane kaari e kaari tefo, gonɗinɓe ɓe yo ar tefa, huɗoowo noddataake ɗon, o nootataako. Ene ɗum ɗo yonaali lette. Teddungal no ɓuri wonde neɗɗo on okkaama tefugol darngal, ya yaw intervena e ɓilta goɗɗo darngal ka o ɓili. A anndi an an haray kan a ɓilaaki ka, ka ɓiliiɗo no ɓilta. Sa noddaama ɗo ɓilti o ɗaala, ko ɓay a ɓilaaki, ɓiliindu ɓiltata. Ka, ɓiliiɗo o ko hoore mum yoni ɗum. Ka neɗɗo woni tefoowo wo, haray kanko ko hettiiɗo. Ka woni seedotooɗo wo, haray kanko ko ɓuttinɗo. Si joom men noon tawi noddoytaama e ɗiɗo ɗiɗi, sabu ngal ɗenngal ma hari a huɗay, ɗa haani accude ɗum atto laawaade ɗaleɗaa ɗum. Ko wano noon kan Nelaaɗo alayhi salatu wassalam ɓe maaki, "La yakunu al-mu'minu la'anan." A yi'ata haa hannde ka gonɗinɗo wonata huɗoowo. Ko imma wona gonɗinɗo hara huɗata, ma wona huɗoowo na a gonɗinɗo, kono ɗi tumbondirta. "La yakunu al-mu'minu la'anan." Gonɗinɗo wonata huɗoowo, awa huɗoowo na gonɗinɗo. Gonɗinal makko ngal timmahi ngal lo'i ha. Ko noon Nelaaɗon kadi ɓe maaki e riwaya goo, "Laysa al-mu'minu bit-ta'an." Gonɗinɗo wonata yuwoowo dambe neɗɗo. Dambe ɗe. Bi maana asko makko ngon, a duɗɗantamo ɗum. Ko waɗi ɗum ɗon, ko honɗum Nelaaɗo on harminani ɗum? Neɗɗo ɗuuɗataake duɗɗaneede ɗum, o yiɗa duɗɗuɗo on. Asko maa ngon. Si goɗɗo duɗɗii tun, haray o duɗɗii ɓernde maa nden. Wala bil la'an, o wonataa kadi huɗoowo, kanko gonɗinɗo on. Wala bil fahish, o wonataa kadi bonɗo ɗenngal. O wonataa bonɗo ɗenngal, wowloowo ko kaani. Wala bil bazi, wonaa kadi wowloowo ko metti nanude, ɗum wiyetee baza'a. Hara woɓɓe on anndi, woɓɓe si ukkondiraama, so a wii, "E, nanii ko on ɗaa wolde?" Tawa fen ɗon o waawataa e nande ko on wolde ko. Ɗum noon ko ɗuuɗi, sonnaaɓe ɓen ɗum si yanii hakkunde maɓɓe ka galleeji. A tawa eno hulɓini. Ko ɗum si ko ɓe surrindirta no yurmi haa, ko haa ɓe ukkondira. Ɓurɓe ɗuuɗude e sonnaaɓe ɓen. Ko ɗum si ɓe surrindiri, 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 haa ukkondiraama. Piiji ko feeñata e ɗum si ɓe ukkondiri kon e ɗii galleeji, ko joom men tun anndi no ɗum fotata ko feeñata kon. Amma kan si ko nawlirɓe ukkondiri, gorko on si no asude nun goɗɗum ira, ɗum fof irtoto nden ñande. Fop yaltay. Fof. Si gorko woni ɗon jofo haa faamini kañum no yiɗi ɗon goɗɗo e maɓɓe, e, min ɗa ɓuraninmi ɓe wonɓe ɗo fof, fof no anndi, e, ta wolan ɓe non, billahi ko an ɓuraninmi fop. Hakkunde men non. Aha, an a jofiɗi, he, ko bonɗa jofoori goonga mawɓe ɓen. La ilaha illallah. Ɗum no wowle. A annda ko sangaaru jonnuɗa, ko siyay ngal. Sonnaaɓe no waawi marde gunndoo sifa ɗin, so a wowlii ɗum ara heɓi golle. Ɓe ukkondiroyay ɗo, ɓaawo maaɗa ara tawa habba. A kamɓe wii ma ɗum, min min waddi ɗum. Wonde ma non ɗo fof, hey, ko on gollooɓe ɗo. On fop. Min min waddi, tami tewton, tami haaja e ko wowloton. Patron on ko galle ɗo, ko min min haldi ɗum. So on yeddo haa ɓe arta. Ɓe wowli ɗum, abbo haa ɓe arta. Si ɓe arti, koto kaari en waddaali huunde kaari. On wiyaali ko min ɓurani on ɓee ɗo fof. Honto wadduɗen ɗum? Comme o wiino ya wowlu. Fitna, ɗum wowlataake. Gorko si weltike jofiɗay. Rewɓe ɓen, hey, ta on weldu, ta on weldu, ta on weldu, haa wowlana gooto e maɓɓe gunndoo goɗɗo e maɓɓe. Maru ɗum. Ta on weldu, ta o weltine, ta o weltine, haa wowlaaɗon goɗɗo e maɓɓe e juuɗe makko. Ta waɗu, ndaaru ka rewa, addu golle mon ɗen to no gollirta, no wowlu ɗum fii yo welto a. Tawi a faala wolde no weltoro, ka sance amen to, ka golle amen to, wowloyto. Si a naati ɗo e ɓeynguure nden, e ɓikkoy koy, ñande o ukkondirɗon wo an tigiri, ma ukkondiri e goɗɗo goo tigiri, a haawoto baraaji ɗin. Tawi no njanɗi. La ilaha illallah. A anndi ɓe rewɓe, jaa goɗɗo wowlanta ɓe gunndo. An hare a annda ɗum. Mo mawɓe, mo mawɓe rewɓe aran mari golle goy. Buy e maɓɓe illa man rahima rabbi, ko ɓe sangaaru. Sa waɗi ton ko sewi, honto yiitata? Ley. Ko njanɗi tun ɓe marata, ko njanɗi tun, njanɗi, njani ɗin, ko ɗin jonnataaɓe ɓe mara. Si sewi tun maran hoore ma. Si wonaa ɗum, a yiitoyay. Ko ɗum si julɗo haanaa wonde badi. Kala non wowloowo baza, a wowloowo kala ko woni, wowloowo kala ko woni, sa halfinii mo gunndoo waawataa marde. Ko suɓoo ko wowla marata gunndoo. Mo tawata kadi monataako si wowlaali. Mo tawata noon si wowlaali monoto. Accee mi wowla, accee mi wowlana mo. Oo ɗoo, fanni ma mo heddorii, ko o anndi si yaltii ɗon bonnay, o wowlay. Ka, ɗum ɗoo no moƴƴaali e julɗo. Ɗum ɗoo noon no hulɓinii kadi haa si tawii ɗum woni sonnaaɓe ndaareteeɓe ɓen. Misaaliyaati wi'eteeɓe buumiiɓe ɓen. Eey, si buumiiɗo yennii ka nder tiggaare ton. Hara ɓe inna, ene, ko on woni yennude ɗum? Ko jankaari ba. O buumi, kaka nder tiggaare on yennude ɗii ɗoo, nder ton. Haray ɗoo o buumii ɓanndu ndun, kono o buumaali jikku ngu. Si buumoowo huɗi, buumoowo yenni, Hara ne waawi wa mo waaresi huɗi, ma mo waaresi yenni. On anndi ɗum no kaani e julɓe ɓen fow, kono ko ɓee ɗoo faamaa hino kaani e mun ka julɓe. Ko ɓee ɗoo tun waɗetee, hee, annde mi nani ustaas jo no yenna, jaa non ɓe yennay. Ene hoyre koye ustaas harmi, kaa koye julɗo. Na? Hannde mi nani debbo buumiiɗo no yenna. Hee! Jaka ɓe no wuli hunduko nani. Wulugol hunduko koye debbo buumiiɗo boni, kaa koye julɗo fow. Heddiiɓe ɓen ko honɗum hatta wowlee si waɗi? Ko ɓay ɓe tanƴinoraaka accugol ɗum. An non tanƴinoraaɗo watta ɗum on, sa waɗi bonnay moƴƴa. Faamen ɗum. Ko honɗum woni albadaa'a? Ko almutakallimu bil fuhsh. Hino jeyaa e muɗum, Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam e maaki, "La yanbaghi lissiddiqi an yakuna la'anan." Faalaaɗo wonde goonguɗo, wowloowo goonga, o wonataa huɗoowo. Ko waɗi huɗoowo ko fenoowo. Ko huɗi ɗon kon, ko wowli ɗon kon e oya taw na goonga. Huɗoowo ko fenoowo. Ko idan faalaaɗo wonde goongo, o wonataa huɗoowo. Ko ɗum si Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñande goo ɓe ne'uno sonnaajo. Tawi hiɓe yaada e setew. Kanko e moodi makko e donngal ɓe yaada e sariya. Ɓe yehi haa nder mbaɗɗateeri makko ndin, sogga, sogga, sogga ngelooba man, haa mba fiidi mba sali yaade. Ɓe geri, ɓe geri haa sonnaajo on huɗi mba. O tutti konngol, o huɗi ngelooba man, ɓay mba jaɓaali yahude. Nelaaɗo on ɓe maaki, "Awa on nani, oo ɗoo huɗi kullum munkun." Jooni non ko huɗaa waɗɗataake, ko huɗaa jokkataa lan min kadi, min huɗaaɗo jokkataa lan, ko huɗaa jokkataa lan. Ana Rasulullah. Huɗoowo jokkataa lan, ko huɗaa jokkataa lan. Si en yaaday, o tippinay bagaasiiji ɗin fow e ngelooba man, o tippoo. Ɓay ko huɗaa ɗum, o jokka laawol ngol, o rondoo donngal makko ma. Yahen. O accita ngelooba ma, ngelooba ma yaana hoore mum si no faalaa, si no faalaa ɗaɓɓa ka yaara. Ɗo o waynondirta e mabba, si naa ɗum min mi waynondira e makko ɗo. Awa jooni non, Ceerno, si goɗɗo tippinii donngal ngelooba, o rondike, aan day hari mba naa huɗaa mba. Ka, foppule tippi, dolle ɗen tippina. O tippi, Nelaaɗo ɓe maaki mahi, accon ɗon ngelooba mba. Ngelooba mba ɓayri fow tippinaama e hoore mabba. Bagaasi fow tippike, rondaama. Rondinooɓe e dow magga tippike, kamba kadi mba hettike. Mba jokki yimɓe ɓen, mba yaadi, mba yaari e yimɓe ɓen. Sa jooni goɗɗo suustaa mba memude, suustaa mba waɗɗaade fu, fus, ɗo ɓay tun a wi'i ko huɗaa ɗum. Jooni men no tagi fii yo wallito maɗa huɗude. Jooni a gollirta, yo yahan hoore mum. Ko non ɓe seppiraaɓe hoto. Ene, si tawi non neɗɗo huɗii kullum, haray anndaama kun nafataa mo, ko ɓiɗɗo ma huɗataa, tanƴinoɗaa nafoore makko. Eh? Ko no Nelaaɗo on tippinani o ɗo ka ngelooba. Ɓe wi'i ɓay o huɗii, yo accitu. Nafataa mo jooni. O rondii dolle ɗen. Ngelooba man jokki laawol mum. Sa jibinii an kadi sonnaajo on, maa an o gorko, yehii haa tawi ko ne'irtaa ko huɗugol. Ɗum wanaa needi non. Ko ne'irtee ko barki. Si tawii ɓoylike maa bonnii maa waɗii ko haanaa, toro. Albaraka wal khayr. Si joom men jaabinii ɗum, a yi'ay kaawaseeji njanii e ɗum. Kono sa huɗii, ɗum kadi a yi'ay kaawaseeji moolanaaɗi e ɗum. Idan, ɗum ɗo holli hay ko tagaa kulle ɗen, hay kulle ɗen jaka haanaaka huɗeede. Si kulle ɗen huɗataake, ko honɗum faamuɗen fii gorko kañ, fii maana, fii banii Aadama? Ko ɗum si tawii Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fillaama kadi ñande goo ɓe yaadi e gorko ɗo, tawi ko gorko, o tappi ngelooba man, o focci mba haa mba salii yahude, fala'anahu, o huɗi mba. Nelaaɗo on ɓe maaki, "La tattabi'na, a jokkataa men hannde kadi an huɗuɗo on, ngelooba ma." Maa ɗum ɓe maaki, "Abdallah, la tasir ma'ana ala ba'irin mal'un, a jokkataa men hiɗa waɗɗii ngelooba huɗaamba, ko imma tippoɗaa maa yiltoɗaa." O tippini bagage on fof e mabba, o rondi, o jokki laawol ngol ɓe yaade, mba jokki laawol mabba mba yehi. Ko ɗum ɗon tun wata won. Jooni non si tawii hay kullum Nelaaɗo jaɓataa jokkondirde e mum si huɗaama. Si a huɗii non ɓiɗɗo ma mo a sertataa ka galle ma, honno watta ɗum? Ɗum hulɓinaaki. Yo julɓe ɓen wattu hakkil e ɗum. Ɗum ɗon wanaa lekki, sabu buy sonnaaɓe buy ko jarriboraaɗen golle, ko ɓerɗe ɗen si wulii ɓe waawataa aynude ko haa honto ɗe wulata. Tawi le laysa shadidu bi sur'a, innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Si tawi neɗɗo on tikki ko ɓuttinirta ɓernde nden ko huɗugol ngol haray. Ya haali ɗon hara ɓeyda e woni golle ɗen. Ɓayri neɗɗo no jeya e hikma jiidi, hikma jiidi. Sen yi joomi men woni ko ghani lam yalid wa lam yulad, ko tawde illa ɓiɗɗo on ko ɗaɓɓira, ko ɗum si jombugol law ɓe lerɗinay. Sa jombi law a yangoto fewndo marɗa doole, ne a fewndo marɗa doole. Nde doole maɗen lonna, lanna, hara joomi men ɓantanima ko tambo ma. Jooni noon, si tawi ko yangiɗa fi mum kon fof ko huɗa ɗum, a yehi ha a ronki jooni a wawata. Ko jibinɗa kon fof ne'uɗa woni ko huɗa, ko an kadi huɗi ɓe. Jooni an ko honno fowtorta? Ko honde fowtotoɗa? Na nangu ma yumo, kerɗa yi'a huɗaɗo. Huɗaɗo no yangano goɗɗo? Huɗaɗo hay hoore mum yangantako. Hay hoore makko o yangantako. O yiyata hay hoore makko mo haani yanganade. Na wi goɗɗo goo. Idan ɗum ɗon wattanen haqqil, accen ɗum ɗon few. Madama ko en julɓe, nelaɗo on ɓe maaki, wata julɗo wonu la'anan. Ko ɗum si nelaɗo on ɓe maakani oɗo, a yadata e men hiɗa woɗɗi, hiɗa waɗɗi mbaɗɗateri ndi huɗuɗa. Ɓay a huɗi ndi tippindi, tippo e may few. Ɗetta dolle ɗe rondoɗa yahe. Wiɗen noon si goɗɗo tippini dongal mbabba ma, dongal ngeloba waɗɗike, ɗi pucci wonade foccede ɗo fof ɗi ala. Hey, ala ɗum par, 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 par. Si dolle ɗen fof tippinama, ngu sortama, wonɗo ngu foccude on jonnama sareti on tun e ndi njarendi, ayi ecimo ko gorko. Ka on famani? Eh? Ngu rondoto ɗo in ton, 20, saku 20 siman. Ngu fokkita ndi njarendi. Hara himo dari, mo jogi cawun car, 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 ala yaade, car, car, ala yaade, ala yaade, ala yaade. Si ɓe firti ngu ɗon, ɓe tippini saku 20 on, ɓe ɓaari ɗa. Ɓe sorti ngu, ɓe wi duñi sareti on tun naɓa. Mi naɓa ngu on to. Ka ittuɗa ton. Nattu e ndi njarendi ɗo. Wallahi, wallahi. So yaltinoyi ngu to, so yiiti puccu, o darata ko few. Sareti on tun ko dongal. Si ɗum ɗon noon huɗama, joni wiyama koyo tippine rondoɗa. Hiɗa wawi fawinirde saku 20 ka hoore ma siman naɓa. Si tawi le ko ya naɓir saku arana saku, ñallal ngal peetu, ko onde gaynta ɗum kadi. Anda on say ɗum na ko huɗani. Wattanen hakkille ɗum moƴƴa. Ko ɗum si tawi Nelaɗon alayhi salatu wassalam, ko wano noon kadi tammun ɗum ñande goo ɓe fokkituno setew, ɓe yaadi e woɓɓe haa gorko gooto kadi ton, mbaɗɗa terni sali yahude tun, o huɗi mba. Ɓay o tappi haa jaɓaali yaade, o huɗi. Andi ɗum ko jikku doginooɓe. Doginoowo. Ko jikku mum. Nelaɗon ɓe maaki awa noon an huɗu no ngelooba ma mban ɗon. Wo hi, wo a ƴawata e mabba jokkaami. Nelaɗo jaɓaali ɗum haa ɓe feƴƴi. Sa huɗi tun ara on waynondiri. Ɗum ɗo noon si tawi ko kullum kun sooduɗa, kun waynondirta, kun yeeyata, ko nu faamuɗa ɓiɗɗo ma mo jibinɗa, mo a waynondirta, sertata. Hakkil no jaɓi ya huɗu o. Hakkil jaɓata ɗum. A nileɗa ngelooba mamba sali golle, ko ɗum si mba huɗa. Kono ɓe maaki fiima sali wana yo a huɗu mba. Ko nu faamuɗa ɓiɗɗo on kañum si salike ko ya huɗu mo. Ko angal faamu ngun salinta mo, sa huɗi mo hara ya ɓeyda e woni. Nelaɗon ɓe maaki yaltu, tippo. Ɗettu bagage ma on mahi. Wo ngelooba mo, wo ko ɗo accata mba, ɓay a huɗi mba, mba jokkata lam ni. Ɓe maaki, "Faqad awjabta fiha." A waɗɗini e mabba kuddi joomi meɗen. Min kuddi joomi men jokkata lam. Ko ɗum mi woni moolaade e dow leydi ndi. Ko huɗa jokkata lam few. Ene sonna ɓen hana wattande hakkille ɗum ɗum. Kamɓe huɗoɓe ɓe haani wattande hakkille ɗum ɗo de, Nelaɗon ɓe maaki ko huɗa jokkataɓe. Ko ɗum si ɓe maaki tan huɗor kuddi joomi men ndi. Bal Nelaɗon ɗe nganndi ñande goo, gertogal ƴogguno. Ka yimɓe jooɗi, tun goɗɗo maƴi yenni ndi. Ɓay ndi ƴoggi, ndi ƴoggi, o yenni ndi. Nelaɗon ɓe maaki ta yennu ndi dey. Ndi ko noddinanay ndi julde ni. Ndi etto yimɓe ɓe woni julde yoni, waktu yoni. Donto, ƴoggi wo waktu julde. Si waktu non julde yoni, ko ndi maapi wo, ko ndi sokki wo, ko faaɗi wo, ndi ƴoggay ɗon. Diig. Ɓe maaki ta yennu ndi dey. Ndi dontoori, innama yunadi lissala. Karamokoojo gooto e wuuruɓe ɗo. O ƴetti o hadiisi ɓe sharha mo e darsu maɓɓe. Ɓe inni ko ɓe heɓi istigraabu kon e maakuuji Nelaaɗo ɗin fuu. E oo ɗoo asru fewndiiɗo, ko oo hadiisi Nelaaɗo ɓuri ɓe maapinde. Ka dontoori ndin ƴoggunoo ɗon, goɗɗo yenni ndi, ɓe maaki, "La tal'anhu, ta yennu ndi, wala tasubbu, ta yennu ndi, ta huɗu ndi, fa innahu yad'u lis-salaa." Ko ndi woni noddinande ko julde nden. Karamokoojo on o wi'i, hara Nelaaɗo no wuurunoo hannde, ka ɓee karamokooɓe wonaa yenneede ɗoo, ɓee karamokooɓe wonaa huɗeede ɗoo, ɓee karamokooɓe wonaa saboteede ɗoo, karamokooɓe noddinooɓe e julde, imaamuuɓe julde, jannooɓe julde, noddanooɓe Joomi men. Ene Nelaaɗo nanayno ɓee no yennee deƴƴa, ka dontoori yennaaɓe deƴƴaali. O lanndii ɗum hoore makko. Ɓay a yi'ay ɗoo karamokoojo jannguɗo haa anndaa, hii, oo ɗoo si ko haaju, o gaynii ɗum jooni, mo gayna. Himo jokkile mo gollude ɗum ɗon, tawaa ɗaa mo gaynataa hay huunde. Hay fus. Hino yenna on, hino huɗa on, no sabota on. Nelaaɗo on ɓe maaki, ta yennu dontoori ndin, ta sabotu dontoori ndin, ta yennu dontoori ndin, ta huɗu ndi. Ko waɗi hindi noddude fii julde nden. Ene imaamu julnoowo on non, waɗoowo hutuba on non, jannoowo julde nden non, sellinoowo julde yimɓe ɓen, faljitoowo yimɓe ɓen e julde. On ɗon sella yennugol. Dontoori ndin hara sellataa yennugol. O wi'i himo jiɓii hara Nelaaɗo no ɗoo nun ko honno ɓe waɗaynoo ɓee wonɓe waɗde ɗum. Ɓe haɗayno ɓe. Ko haani tun, awa jooni ko heɓe accu. Haray ɗoo e ko raɓɓiɗi kon. Ɗii ɗoo maakuuji Nelaaɗo ɗi adduɗen ɗoo fop, hiɗi yehi ɗi 12, gootol fof ko semmbiniri ɗimmo mum, ko yo neɗɗo reenu ɗemngal mum ngal o julɗo. Ta o wonu yennoowo, ta o wonu huɗoowo. Tentinii kuddi ndin si hootii e jiidi ndin. Ɗum ɗon kan ko anngal faamu e anngal hakkil. Haray toroɗen Allahu subhanahu wa ta'ala, nde o eltanta en ɗenɗe ɗen e ko welata mo kon, o reenana en ɗenɗe ɗen, ɗe rento kala ko mettata mo kon, kanko Allahu subhanahu wa ta'ala. Haray ngal ɗoo damal al-la'an, hino jeyaa e kaba'iru dunuba no karamokooɓe ɓen kontiri, hino jeyaa e bakkatuuji ɓurɗi mawnude ɗin, hino jeyaa kadi e ko bonnata yangiiji ɗin, hino jeyaa kadi e ko saakata ɓeynguureeji ɗin, saaka e julɓe ɓen, ko waɗi si yimɓe ɓen barki, ɓe nafaali, wonaa si ɓe huɗaama ɓe nafata. Haray ko tanƴinoraa nafoore ko barkuɗo. Haray kadi ñawndugol satteendeeji e bonnereeji ɓiɓɓe ɓen, karamokooɓe salafu ko walliniri ko du'aa tun. Kala ɓiɗɗo maa ɓurɗo ɓoylaade, ɓurɗo soñjude, ɓurɗo bonnude, ko on ɓurɗaa marde haaju waɗande du'aa bil baraka wal hidaaya. On ɗon. Si tawi non a yilti a wi'i so bonni ko yaa huɗu mo, faamu ko anngal peewal o bonnirta, ko yaa ɗaɓɓon mo ngal peewal ɗon, ka wirnii, ka jaaboto. Ɓay kuddi maa e makko no jaaboo, du'aa maa e makko non jaabataako. Jaaboto. Idan a etay yiltude e badalan kuddi ndin watta barki kin. Haray si neɗɗo kadi yani e ɗum, haa jooni ko ɗum ko yo tuubu o rutto, o sorto e muɗum, o lontina kuddi ndin barki kin. Badal. Si ko huɗaynooɗo, o accira ni huɗugol. O watta hannde kadi barkinoowo torotooɗo barki. Si no woodunoo mo o huɗunoo, o accira ɗum ɗon ni, o wattana mo barki hannde kadi. Si joom men ɗettirii ɗum ɗa, lootira e ɗum ɗa, innal hasanati yudhibna sayyi'at. Moƴƴereeji ɗin si artii ɓaawo boneeji ɗin, fittay boneeji ɗin, ɗi hetto place majji. Haray ɗum ɗo no jeyaa ko wonta sabu Allah subhanahu wa ta'ala waɗa barki e yangi kin, waɗa barki e golleeji ɗin, ko waɗi ko neene yangotoo e ɓiɗɗo kon hino ɗuuɗi, ko ɗum si ɓiɗɗo waawataa yoɓude neene. Si tawi non kiiɗo yangi fow, sonnaajo on o yangoto haa hewta ka o tettata ɗon dinɗe ɗen o nafitoro, o waɗa essence e muɗum, o daro, o sunna, o ndaara yangi kin hino bonde, haray ko anngal faamugol tanƴinorɗen ɗum waɗete, waɗirte. Haray tanƴinɗen ɗo ko Nelaaɗo on maakani en ɗo kon, laaɓanii en wondema julɗo haanaa waɗde ɗum, yannooɗo e muɗum wono haani tuubude rutto, lontina ɗemngal muɗum ngal toranagol ɓiɓɓe julɓe ɓen fow barki, tentinii ko jiidii kon. Toranoo julɓe ɓen fow barki, tentinii hiɓɓiiɓe e muɗum ɓen. Neɗɗo on tigiri wowtina ɗemngal muɗum ngal, ko tawata kon hari naa ɗum ngal woowi, elta ngal e ko ngal woowunoo kon e boneeji. Haray ko ɗum ɗon no ko faalɗen anndintinde e oɗo, nde ɗo jonnde. Toroɗen Allah subhanahu wa ta'ala nde o moƴƴinta ɓerɗe ɗen, o moƴƴina ɗenɗe ɗen. Ɓay ko ɓernde nden woni ko laami ɗenɗe ɗen. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulihi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhammadin wa alihi wa Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.